Jamhira mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare hande ko aljuma 13 lewru février hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom. Habaruji mon e ɗemgal Pulaar meftande habaruji meɗen e États-Unis e international e konngol musidɗo mon Amadou Touré ma en jokkodiri kadi Tidiane Niang o rokka en ko fati coftol ɓalli ɗum noon ma en gartu joni joni. Radio Jowol naade kaalay garda Senegal, Burkina, Cameroon, Afrique, Amérique. On veut que les religions bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare Jamhira mon habaruji meɗen États-Unis giɗoɗen d'abord ko toon to Washington en wayni ko hande kaldigal nene continue hakkude kamɓe démocrate e kamɓe républicain ko fate dañande budget hono kamɓe homeland sécurité ɗum noon département toppitiɗo ko fate immigration tungnade kadi e ko winda toon e journal biyeteɗo The Hill hono kanko Donald Trump e nder konguɗi kadi ummiɓe républicain ji en wayno neddiɓe ataki fade républicain ji wonɓe toon to Sénat beele ɓe mbawa haaldude démocrate en ɗum noon koko fate gueɗe ɗe ganduɗa kamɓe démocrate en toɓɓe sappo ɗeɓe namdi immigration total no waylirte pour beele ɓe mbawa dañde ko fate budget hotde surtout département homeland sécurité no wawi continuer liggade sifti ɗon tan koto kamɓe démocrate ɓe mbi wonde ko hankkadi ɓe gonta jappa wodde kala ko wiyete budget temporaire ɗum noon ko mbiyata stop gap immigration continue liggey muɗum taw kadi ɓe continue haalde anda ko il faut ko woote joni ha laaɓa walla immigration département oɗo wudde donc sifti ɗon tan e tungnade handi ko mi toon to maison blanche département immigration so uddama ne wayni ko won service aji goɗɗi ceŋiɗi en goɗɗi hawne kañumen koyemen ma gudde en jeeya hen service biyeteɗo FEMA département toppitiɗo ko fate wallude e jeeyaɓe en jeeya hen kadi département goɗɗo biyeteɗo TSA on kadi ko département toppitiɗo ko fate kisal aéroport uji ɗum noon ko renoɓe yimɓe natoɓe e yaltoɓe e wiccidde bagas uji men ɓeɗo fof en wayno kongal jogorani dañde kalis o ɗum sa ko wawi wonde foof tugnade hande ko mi kadi e toon to maison blanche ono kanko Donald Trump o ƴewata joni oɗo saa joni so tawi ɗum jaɓaka yettima hande ha minuit ñande aljuma nde ene wayno maɓe kutoro kalis goɗɗo mo ganduɗa en taw ko budget vote nonoɗo pour ko wiyete CDC noon ko département jeeyaɗo e santé toppitiɗo ko fate rende kala ñawuji gonɗuɗo e Amérique donc ittude oɗon kalis taw oɗon kalis kadi wona ɗum waɗiri noon donc hutoro ɗum ko fate immigration ko wawi wonde foof tugnade sarɗiyankoɓe surtout kanko jeeyaɗo toon to Nevada biyete Jack Rosen o wi wonde ko en wayno ko ñande alarba nde an wayno ko kamɓe maison blanche ɓe neldiɓe ɗerewol no wurno ɗerewol ngo ala gueɗe gonɗe en ganduɗa en ken ɓosna kaldigal mabɓe o ɗum firti wonde ko kamɓe républicain et surtout kamɓe maison blanche hande ɓe gonani série ko fate kaldigal pour no budget dañirte e nder halluji makko ko continue kanko Jack Rosen o wi wonde ko wayno ko kamɓe maison blanche ɓe mbay kono cukalel tan ne wiye yimum no ñagorto yimum continue tindandemi ɓe mbaldo noon ha weta noon février républicain et surtout laamu makko kanko Donald Trump ko fati budget parɗo e immigration ha hande habaruji men États-Unis tungnade kadi kongude gommi toon to Munich ɗum noon ko toon to yano jillu ono kanko Mark Kelly ɗum noon ko sénateur jeeyaɗo toon to Arizona laamu makko kanko Donald Trump ƴeyanno takkude bonandeji pour sokede tinɗon tan balɗe ñande alarba nde hono juge goto fédéral wi wonde ko kamɓe laamu Donald Trump ɓe ngala droit fawde oɗo bonande e ɗum noon kadi ko caggal muɗum kadi ne wayno ko ñande alarba nde kadi ne wayno ko jury goto tagu jury fédéral kañum horum salima fawde mabɓe bonandeji ko noon kanko Mark Kelly e nder haalluji ɗi o haali o wi ɗum ɗo foof firtani wonde ko e yimɓe ne poti weltade hen hay sinde wonde ɓe donki kamɓe laamu Donald Trump ko surtout henna kanko gardiɗo ministére défense o henne fawde mabɓe bonneji ɗum noon ko caggal nde kamɓe koye mabɓe nde ɓe mbaɗi vidéo eɓe dentini yimɓe militaire uji Amérique yo to jabba kala jamiroje garoji mumen so tawi ɗen jamiroje ko lundiɗe lawol ɗum noon o wi wonde ko tawde ha hande ne wayno ko kamɓe hexet omo jogui ha hande anniya kanko hoore makko nawdemo toon to cour martial ɗum noon donc ala ko yimɓe poti célébre taw siftinɗon ɗon ko kanko Mark Kelly ɓuuri toɓɓede hen saabu kanko hoore makko nde o yahata retraite nde ko kanko hoore makko omo woni capitaine donc ɗum waɗi ɓe jiiɗi oɗo saji no ustude grade makko e ustude kadi kala pension ngaji ɗi banno ɗum noon kalis moƴoɓe tan pour retraite siftinɗon tan kanko kadi o woni sarɗiyanke
ko caggal debbo makko biyeteɗo Gabinde Fella ɗum noon ko laamu ex président Barack Obama ha wonti han kadi handicapé ɗum noon caggal mum kanko Markelly sifti noon kadi ko militaire air force kono noon kadi kone wayni ko astronaute kañum woru yeehi mission ngaji kewɗi dow weeyo en mbiyatno fellitu kanko hoore makko wonde yaade retraite e wontude sardiyanke. Khabaruji men États-Unis ha ande tugnade kadi ko ummi toon to Saint Paul ɗum noon ko toon to Minnesota ono kanko Dan Lemon on wawi no o ruttima toon hande to tribunal ɗum noon ko tribunal kadi ko cakal ndeɓe pawe makko toñangueji ɗiɗi toñangueji ɗi dartinde yimɓe ɓe ganduɗa rewannoɓe diine mumen e kadi o wawi kanko hoore makko hadde yimɓe liggoroɓe immigration wadde liggueji mumen ko wonde fof ene wayni ko kanko Dan Lemon nde wuccite ñawode o ari o wi wonde ko wona o toñani ɗum noon siftini ɗon tan ko kanko Dan Lemon ne tugnade hande ko haalate o wonno toon ko wadde reportage caggal nde yimɓe ɓe ganduɗa jeeyaɓe toon to Saint Paul naati toon e oɗon église pour dugdude e kanko gardiɗo oɗon église e wiide mabɓe ñallata ko wajade ñalawma pour yo yimɓe teddin hoɓe men yo yimɓe teddin hoddiɓe men kono noon jamma so ari kañum hoorumum jeeya koye yimɓe walloɓe immigration nangude yimɓe étranger ji wonɓe ko way wonde fof ene wayno ko ñande 17 lewru janvier ɗiɗon seppuji mbaɗɗon toon to ene wayno nanganoma ñande hen kono noon ene wayno won ñaawo goto gonɗo toon to Minneapolis wi noon ko fotani nanguede par ce que waɗata ko meccal makko kono noon ñaawo waɗɓe kadi cour d'appel wi noon foti nanguede ɗum woni o nanga toon to Los Angeles somo yeehi toon dental bonnongal toon yimɓe yiyaneteɓe sibabude liggueyaji mumen ko fati e ar. Habaruji men immigration terɗen ko analyse mo kamɓe CBS News waɗi ɗum noon tugnade kadi e sondage ji ɓe mbaɗi walla kadi e ɓeetogo ɓe mbaɗi ɓe mbi wonde ko oɗo saha joni tuggi tan hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi nde gasi ha en daroɗe nder hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas jeegom ene wayno ko yimɓe wiyaɓe kañumen koye mumen en jiɗi nawtude koye men ɗum noon ko yimɓe natɓe ɗo e leydi heewi oɗo saha joni nangaɓe walla ñawireɓe ene wayno ko ɗum ɗon ene ɓeydo tan no ɓe mbiri ɗum noon ɓe mbi wonde ko hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyyi ɓe mbi wonde ko yimɓe hewɓe nangaɓe taw ko nangaɓe sababude kañumen koye men naati e leydi ndi henna wona en natgol lawol ɓe mbi wonde kene wayno ɓeydima nogas 7% e ɓeɗo yimɓe fof ene wayno mbi ken jiiɗi nawtude koye men e mayiɗo hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyyi ɓe mbi kadi oɗon chiffre goɗon teskuyi yettima kene wona 37% ɗum noon koye lewru décembre. Kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Sare. Fuutanke khabaruji men international gidaɗen ko toon to Maroc tugnade kadi ko winda toon e journal BBC on sappo jeetoto Sénégal naaɓe supporteur uji nangaɓe toon to Maroc ɓe ngari hanki toon to tribunal ɗum noon ɓe gardi avocat ji mabɓe tugnade kadi journal ko haala mbi wonde ko hannoɓe ñaawede guila ɓe nangade en wayno ko avocat ji walla yimɓe liggotoɓe cuuɗi ñawoje toon to Maroc gonno koye grève gargol mabɓe toon hanki toon to suudu tribunal mbawi kadi heɗede holko woni koɓe takka tugnade goto e avocat ji biyeteɗo Patrick Kabou kanko woni coordinateur avocat ji ɓeɗo yimɓe takkaɓe toon mbaɗi gueɗe bonɗe toon to Maroc ɗum noon ko nde Maroc fottata e Sénégal Coupe d'Afrique des Nations en wayno ko kanko maître avocat o wi wonde ko o wi ko ñawore mabɓe kadi wattama ñande 19 lewru février wawde kadi rokkude chance ono avocat ji ɗi sibabude ko joni garti kadi caggal nde won gonno e grève donc ɗum hanno ñawore nde guila nden tugnade hande kanko avocat ko haali ko hande khabaruji men international toon to Sénégal e tugnade kadi eko yalti hono coalition Diomaye pour président dañi kadi lurodiral seeɗa ɗum noon tugnade hande ko yalti e ummade toon to Seneweb ono kanko Mimi Touré tugnade hande no mbiri ono kanko Mimi Touré no wayno seeki biyeteɗo Bougar Diouf o yetti ɗum e coalition pour Diomaye président tugnade hande ko haala tugnade kadi konngol kanko biyeteɗo docteur Yero Dia ko haali ko wi wonde ɗum ɗo fof ko Mimi Touré hande ne jogui oɗo jikku yidde yoptade yibde wattade ɗum noon ko contre Macky Sall ɗum ɗo fof noon ko sibabude kanko biyeteɗo Bougar Diouf kanko hoore makko o haalino o wi wonde komo supporti Macky Sall pour gongol muɗum so tawi kay ne yiɗi wonde candidat pour ardade Nations Unies donc so witin toon tan ka ɗum haala ardade Nations Unies comme secrétaire général ko haala fuɗɗi ko yaaji joni aduna e donc hay sinno kanko Macky Sall omo jogui hawnaki yimɓe hewɓe supporté ɗum noon ko plan international toon to Sénégal andaka taw hono gardiɗo leydi Sénégal o e kanko kadi premier ministre ko holkomo jogori fewjude ko fati ɗum ɗon ha hande won député ji et surtout henne kadi député ji Pastef kañum fof nen jogui ha hande wiide wonde ko kanko Macky Sall o wawa wonde secrétaire général sibabude koɓe takkimo gueɗe yimɓe waraɓe e nder nde woni laamu toon to Sénégal hande toon Sénégal kamɓe sarɗiyankoɓe Pastef e dental ngal ɓe mbaɗi hande ɓe mbi wonde ɓe namdi ko yacci yo laɓɓini ko fati enquête aji holno oɗo suka biyeteɗo Abdoulaye Ba bara toon to université Cheikh Anta Diop
holno maydi marti ɗum noon siftin ɗon tan oɗo suka wara ko yontirɓe nde caggal nde kamɓe dadiɓe e yamirore ministre de l'intérieur e yamirore kadi ministre défense o ɓe naati toon to université Cheikh Anta Diop e tugnade kadi kanko ministre de l'intérieur ko haali ko wi wonde ko koɓe keɓnoɓe habaruji wonde ko kamɓe étudiant ji ɗi ɓeɓe jogui fedde waɗ boniyankoɓe ne yinno yande restaurant ji bonnuɗi ɗum ko ɗum waɗi donc ɓe guiɗi yande ɓen ko wawi wonde foof hono kanko premier ministre mo Sénégal kanko hoore makko o ñiŋŋi feewi intervention baɗaɗo toon ha addi mayde ɓeɗo ha addi kadi yimɓe hewɓe gañƴiɓe hen donc eni woni oɗo sa joni kamɓe sarɗiyankoɓe Pastef ɓe nandi ko yacci wonde yoɓe leernane ko fati holko addi mayde oɗo suka biyeteɗo Abdoulaye Ba goto étudiant ji jeeyaɗo toon to diwan Matam janggannoɗo pour ko fati médecine ha hande toon to Sénégal cekkitorɗen ko habaruji fate Farba Ngom tugnadi kadi eko yalti e journal Seneweb hande ono no wayno ko kanko Mamadou Ngom gandiraɗo Farba Ngom itama toon kaso e ñalawma aljuma hande ɗum noon yaade noti yaade ko fate commission mo mbiyata ad hoc ɗum noon ko nguɗo gomu toɗɗango ko fate en heɗademo caggal nde ɓe guitti immunité parlementaire makko e gargol makko toon kanko hoore makko Farba Ngom o suuɓi ko hono maître Aissata Tall Sall ɗum yaade makko comme avocat makko ɗum noon en wani ko kamɓe ɗi fof ɓe goni e yesso commissaire uji ɓeɗon keɗimamo kanko Farba Ngom ko fate en ko taka ko oɗon commission kadi en wani fotani hono avocat makko on maître Aissata Tall Sall wonde ko ma kala fannu dole ɗi jogui pour yidde defandude client muɗum ko wawi wonde foof ko siftinde on tan hono kanko Farba Ngom ko taka joni ko taka ko fate en gueɗe patuɗe téléphone siftinde on tan o takkano aɗon ko gueɗe patuɗe kalisaji kene wiye temedere nogas e joyi million kono e wayno oɗo sa joni wonti ko téléphone omo ene tawa omo jogui ɗum toon to suudu ndu wonno kaso ndu ko wawi wonde foof ene wayno ko oɗo dossier tugnade hande Seneweb koko jogor wattede juuɗe membre commission ad hoc pour wawde ƴewtade ɗum noon siftinde on tan ko kamɓe cour de cassation hanki ene wayno ɓe jaltinino kamɓe ne ñawore mabɓe mbi ko wonde ko Farba Ngom alay saago yalta kaso to woni to en ɓe diwsi kala ko parquet takkiɓe oɗo sa joni donc parquet ne jogui tugui hanki ne jogui hankadi balɗe joyyi pour jabtade wadde appel so tawi waɗi appel ɗum woni kanko Farba Ngom kadi mo ñawe so waɗani appel ɗum woni kanko Farba Ngom o yalta ko wawi wonde foof ɗum woni hande ñalawma makko kadi wartirama toon to tribunal on wonde cette fois ci maître Aissata Tall Sall toon to Russie walla toon to Ukraine tugnadi kadi journal biyeteɗo business of despair ɗum woni ɓe mbaɗi losko ɗum noon ko ƴewde militaire uji taw ittaɓe nokkuji goɗɗi surtout ittaɓe toon to Afrique en taw Russinaɓe ne gaddi ɗumen pour haare wonde hakkude mabɓe kamɓe Russie e kamɓe Ukraine tugnadi hande journal o ɓe mbi wonde ko oɗo groupe Wagner kañum hoore mum cosaɗo guila hitande ujunnaji ɗi 14 e wayno ko kañum hoore mum ko fedde nde ganduɗa kamɓe laamu Russie kamɓe dokka ɗum kalisaji ko ndeɗo fedde kadi ne wayno ko kamɓe Russie kala gueɗe mabɓe militaire uji ko ndeɗo fedde waɗantaɓe sibabude guerre gonɗo hakkude mabɓe e Ukraine o oɗo guerre mo ganduɗa oɗo sadio gon koye hitande muɗum joyoɓere en wayno ko kamɓe Russinaɓe ɓe mbawi ɓeydude yimɓe taw ko jeeyaɓe caggal leydi ɗum noon ko pour wawde wallude ɓe haare tugnade hande journal ko haali ɓe mbi enquête mo ɓe mbaɗi ɓe tawi ken won 1917 neɗɗo taw ko kaɓeteɗo taw gummi koye 35 leyɗele Afrique ɗum noon e wayno ko ɓeɗo foof naati e armée Russie ko tugui hitande ujunnaji ɗiɗi nogas tati hay feccere hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tugnade hande loskoji mbaɗi mbi wonde ko ɓuuri hewde ɓeɗo joyoɓal mumen en wayno ko déjà maayi binditagol ɓeɗo yimɓe jeeyaɓe caggal leydi duuɓi men yo gon hakkude 17 yimɓe jeeyaɓe Égypte ɓuuri hewde ɓeɗo yimɓe kamɓe Russinaɓe ɓe nangi toon pour wattude men militaire uji tan wiye wonde 360 neɗɗo taw ko Égypte naɓe Cameroun ne joguino 330 kaɓeteɗo gonɗo toon kono hen 94 ko mayɓe Gambie kañum hoore mum en joguino 56 neɗɗo binditiɗo pour ne walla Russinaɓe heɓede kono 23 mumen maayi oɗo journal kadi ko enquête ko hen hono kamɓe Russinaɓe ɓe jaɓani gonɗi donc sibabu muɗum hono kanko Sénégal naji biyeteɗo Malick Diop ɗannagol makko toon to nisninogol goɗɗum noon ko janggoyde o wonti kanko hoore makko prisonnier taw ko dadiɓe Ukraine nanguiɓe caggal nde kanko hoore makko nde força yo naati armée Russie donc tugnade hande losko ngo ɓe mbi wonde ko ɓuuri hewde ɓeɗo yimɓe yaaɓe toon ko nawat ɗumen toon ko sibabu ne mbiye won liggueyaji gonɗi toon taw liggueyaji ɗi so jettima won tan ko liggueyaji armée woni hen kadi mbiyete wonde ko kañum hoore mum yo ngar gono étudiant ji taw ko étudiant ji étranger ji gonɗi toon to Russie ko wawi wonde foof soɓe jettima kam foof ɓe porcé ɓe mbaɗe ɓe keble pour haɓo yeyde toon to frontiére hakkude kamɓe Russinaɓe e kamɓe Ukraine naɓe ɗum noon tugnade hande journal koɓe haali mbi wonde ko hande e nder hitande ujunnaji 2026 ha hande militaire uji taw ko jeeyaɓe caggal leydi ɓuuri hen e hewde leyɗel Afrique en continue hande jaɓɓede pour yantude armée Russie e haare nde woni contre Ukraine
tungna kadi journal radio france international ko ali tungna kadi ngodo losko do journal be mbadi dum kanko gardido leydi Afrique du Sud Cyril Ramaphosa en wono jokkondiri en hon tolno makko mo Russie hono Vladimir Putin en dum non be jokkondiri par téléphone kongudi be gostondiri woni ko kanko gardido leydi Afrique du Sud o nya dabbi wonde ko kala Afrique du Sud nabe addabe ton taw ko gaddira ton pour wonde étudiant wala gaddirno ton pour wonde liggeeje o do sa joni en ngone armée Russie yo gartir ko yaaci tungnade ko be kali mbi wonde der lewru novembre tan ujunaaji nogas joyi e wayno be kebino no dali ken ummi sappo e jeeɗiɗo neddo addabe nokkuji do hareji kewno odon sa taw ko ton to Donbass dum non ko Ukraine ko ay wonde fof en wayno ko wi wonde ko odo sa joni kambe Afrique Sud be namdi kala suka mabbe wonbe ton nanabe armée Russie pour ne kabaye pour Moscou yo gartira laabi leydi mabbe tonto France suko goto en wayno warama ton hande dum non wara ko ton to Arc de Triomphe dum non wari kanko suko wara ko tagal ndego jogi tagal kanko hore makko ndego jogi lebi on faye policeji wonnobe ton to jengol kubetenengol dum non ko siftorde soldat mo anda dum non ko ton to Arc de Triomphe kanko barado biyetedo Bahrir o noddino police ko hat makko ya ton wi wonde ko mo wadde jaaye mawdo dum non kadi wayno ko be continue ladem kono wayno ko tagal mudum be jiitimo waadi ton to nokku do policeji gonnodi o yanne mabbe o gañi hen policeji donc hade makko bennude goddo en wayno ko police fuddi feldem donc o fellam pian kewde tungnade hande kongol gumingol ton to gomu mo France to piri do ko fati habde e wadboni en ko dum non procureur mudum bi wonde ko kanko tumado ko citoyen français o jibna ko hitande ujunere temed jene capan jeedi jeetat den ko en wayni ko o maayi ko caggal nde kanko hore makko ndo wona hôpital caggal de pian be mbi kadi wonde ko kanko meedi sokede duubi ken won sappo jeedi tawnden kadi mo jogino anni e wadde bonandeji kewdi ton to Belgique o wawi no yatti dum non ko hitande ujunaaji de sappo e ɗiɗi ko ay wonde fof en wayno oɗo ñalawma aljuma o wawi ni yande policeji ton de France e wayno ko omo jogino labi e jewbi mi fitande makko tagal nde be pellimo piyande kewde bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare ma en jokkodiri joni joni Tidiane Niang bisimilla e coftal balɗe futanka salminama en calmini hettiyankoɓe haalirde radio Wol Sare gadorɗen kabaruji men cofsal bali koye nder leydi Mauritanie jencuudi quart de finale championnat Fouta hitande ujunnaji ɗe nogas joyi hitande ujunnaji ɗe nogas jeegom en terade na kiire hande kippu calgu kañum jaɓɓino kippu tekan potel ngal wawi gase ko ɗeke on partout bogge escal kañum heeɓi polgue yesso kippu dawlel taw ko logguiɗiɗi loggol gotol hayre mbar kañum heeɓi polgue yesso kippu jingue logguitete loggi ɗiɗi kippu jowol ƴetti tabal mo ngal gam qualifiade demi final caggal polgu mabɓe kippu ganki jeeri taw ko loggi joyi loggol gotol championnat walo ki hiɗe hande kippu boyela kañum hiwdirno kippu ñanga ko ñanga wawi hebde polgu loggol gotol e ndiga garak kañum heeɓi polgue yesso kippu Madina Salam loggol gotol e ndiga burak kañum hiwdirno kippu sabab Nimjat potel ngal wawi gase ko ɗe 4 partout championnat Wagdou 10e journée ki hiɗe hande to Inter Arena kippu Dafor kañum hiwdirno kippu Bulli potel ngal wawi gase ko ɗeke 3 partout championnat mo leydi Mauritanie Super D1 17e journée ma fettu ñalawma janggo sappo e nayi lewru février ne waɗi pottitte nayi ɗe fof waɗi ko 16h GMT to stade Cheikha Boydi ASC Douagne ma jabbo kippu Nouakchott King to stade mo Lixar FC Lixar ma hiwdiri kippu Inter mo Nouakchott to stade olympique mo Nouakchott FC Tabrak Zeyne ma jabbo kippu ASC Police to stade municipal mo Keydi kippu Keydi FC ma hiwdiri kippu Nouakchott Academy 3e division championnat mo leydi Mauritanie ñalawma hande kippu FC Mella kañum hiwdirno kippu Niger ko Niger wawi hebde pol taw ko loggi ɗiɗi e ndiga championnat régional mo Nouadhibou 9e journée ki hiide hande kippu ASC Bombri kañum heeɓi polgue yesso kippu Nojim NDB taw ko logginayi loggol gotol championnat mo leydi Espagne potel avancé ñalawma hande LC kañum jabbino kippu Osasuna potel ngal wawi gase ko ɗekki 0-0 Dortmund kañum heeɓi polgue yesso kippu Mainz 05 taw ko logginayi ndiga ɗum ko championnat mo leydi Allemagne Bundesliga Ligue 1 français pottitte ɗiɗi avancé Monaco kañum heeɓi polgue yesso kippu Nantes loggitete loggol gotol Rennes kañum heeɓi polgue yesso kippu Paris Saint-Germain loggitete loggol gotol ñalawma janggo a 7 championnat mo leydi Espagne so woni 20h GMT Real Madrid ma jabbo kippu Real Sociedad Serie A italien potel ñalawma janggo 19h45 GMT sog hakkunde Inter do Milan kippu Juventus Ligue 1 français 20h05 GMT Paris FC ma jabbo kippu Lens kabruji men cofsal bali ko do kaydi Tidiane Niang jarama
bandiraɓe sehlaɓe toɓe radio Jowol Sare habaruji moɗon demgal Pulaar gasi ha laaɓi hannde oɗo ñalawma aljuma 13 lewru février tan ujunnaji 20 ɓe mbal jam.